ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to mongela to wuro seno to winde jammi to dey sharaka to seynimaji to wuro gijile to wuro gijile to moyita to gesela bamum soodi ko on takusan juula ha to galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to likseyba gurala yare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie Ahmadou Tijani Thiam ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie omo tawi jillu makko toon to Afrique du Sud tawi nayumo toon ko tawtoriyede conférence leydi Afrique joɗoto ko fati mine ɗum joɗoto ko ñande tati ha jeegoma lewru février no gonɗen ɗo to leydi Sénégal teskama cuumu teskama jamma hanki o e nder jeere nde Kaolack to leydi Mali dadiɓe halfinaɓe ko fati nden ka e kisal Bamako ɓe kolloriɓe teɓima fodde temedde jeegoma e nogas jeenayo neɗɗo yimɓeɓe pewani tawi ko escroji daranoɓe funtude yimɓe kala saaha wonande kay dañini ɗumen golle e nder leydi he ha to Europe kala ɓe ñamani yimɓe hewɓe haalisaji mumen to leydi kedde Afrique fonno wonde ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj e oɗo saaha joni o wona karɗo cellal mo ñaagui duwaw e yafuya kabruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi Iran to dowɗa cittande Amérique to leydi Israël to leydi Syrie to leydi Chine to Canada bisimilla mone ketki hotodirte joni joni pren pacciren kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko +39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré +34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e moɗoma salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando leɗɗe laaɓaɗo bindi jaadindo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciiɗo gorko mo melga wuro jinneji ne yawran ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawran ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo yawran ɓen wonduɓe prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ha ala ko heddi so wona aɗa opéré so tawi a jokkodiri e makko joni joni ceerta hen ha mbiya alhamdulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala e on fannu mo jogui leɗɗe e façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko miiɗi moosa ko leɗɗe muudeteɗe walla jarateɗe a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru fannu goɗɗo o ko leɗɗe ureteɗe wiyete ko yidde ƴeewa awrata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo andine dendagal kilineɓe makko e oɗo ñalawma hande mo kalten omo tawe to Belgique lamorgo leydi omo tawe to Bruxelles lamorgo leydi Belgique kala jiɗɗo jokkodirde e makko ko numéro makko leydi France ko wo numéro appel ko numéro WhatsApp mbatta ko 00336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo 77 714 94 15 ngam hoybitade tawateɓe lappol palol dande maayo base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Samia galle makko ko étage danejo no huccite usine plâtre kala jiɗɗo jokkodirde on numéro e on base mbatta ko numéro ko 41 ko 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne ko gando tawɗo gandal kadi donɗo gandal newiɗo sanne jaadino ɓalawale danwal kala mbadden danɗo faade makko tiɗe tinte tinne kadi kala tinɓe yo laaɓe reedu tintina ɓe tinano mande Massa Keita ko gorko pullo hen banggue ko mani gangue hen banggue gando bindi jaaduɗo gandal makko kadi jaaroyade koto banggue ngaaluji cuuɗiɗi e nder less leydi mande Massa Keita ko gandaɗo e nder windere kala ha tengti noon e leyɗele to kanŋe e to jama yilete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire ko wayno leydi Mauritanie ko wayno to leydi Angola to RD Congo to leydi Mozambique to Zambie dendagal leyɗele to kanŋe to jama yilete so tawi a namdima mande Massa Keita ma nan wo hayartu mande Massa Keita mbiɗen gandal makko ɓuuri soyaɗude koye ngaaluji cuuɗiɗe less leydi ko ɓuuri hawnade e gandal makko o namdata koma haydara gam tengtinde nunɗal makko o gollante ha ɓerde ma ɓuuɓa ha jiira guite ma keeɓa ko jiɗɗa ko gadda ko kalduno ɗon mande ma Keita sali tango janfa mande Massa Keita e oɗo saaha joni omo tawe to leydi Mali to wuuro wiyetego Ségou sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 223 76 68 45 99 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp mande Massa Keita ko gando bindi ko jaarudo banggue lasrari laaɓaɗo golle mum jaadude e nundal mbadden danɗo faade mande Massa Keita kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone diwo ɗiɗi lewru février hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas e joyiya habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yidde en to banggue nete ɓosojo ko miñi men sehil men saydou abouba jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv e dendagal hettiyankoɓe jande nde eɗen ndenta kamɓe kala eɗen jetta eɗen jarna dendagal ɓen tawa kadi ko joguiɓe sponsor e waɗoɓe publicité ji mumen e kala saaha e communiqué ji e jayde nde won noon radio e télévision kala ko wawi jogade ko wawi hen kala banggue tiki jandiyankagal tamboto ɗum koko fate sponsor uji wondude publicité ji on noon onon dariɓe kay kala saaha wadde publicité ji wadde communiqué ji ko onon tambi jayde nde emin jetta on emin jarno on emin duwono on kadi habaruji men e ɗemgal pulara hono no mbirɗen gardini habaruji men koto leydi Mauritanie puddatɗen laamu leydi Mauritanie ɓe mbaɗi erago noon ñande aljuma ɓennuɗo faade ko wiiteɓe communauté international nde ɓeydata kadi nde ɓeydata tigui wattude hakkillaji men e faabadeɓe kay ko fati ƴettugol en charge ɓen wiiteɓe doga moltoyo en ummiɓe leydi mumen ha tengti ɓen ummiɓe to leydi Mali ene jogui kay oɗo saaha joni ene molti e nder leydi Mauritanie woni ko wiite les réfugiés malien tawateɓe nder leydi Mauritanie laamu ngu holliri noon e oɗo saaha joni mo kalten eɓe katojini kay ko ɓuuri yawde yaccade eɓe cohli temedere capanɗe joyyi e ɗiɗi piccala 2 millions taw ko haalisa dollar gam fabade kay ɗiɗon réfugié ji ɓe kolliri e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni hitande mayde ɗo nde réfugié ji ɓeydima kay ha wonde coyima tigui woni fodde kene wona double tigui ko oɗo saaha joni tawateɓe e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ha e oɗo saaha noon ala ko rendina so wona capanɗe jeeɗiɗi e jeetati millions tawi ko haalisa dollar kamɓe noon ɓe cohli ko temedere capanɗe joyyi e ɗiɗi piccal 2 millions taw ko haalisa dollar waɗi bilan o noon ɓe waɗi bilan o noon e erago ngo ko biteɗo ko joro Moussa Nguenoro on ko kañum woni ministre délégué auprès des ministres de l'économie et des finances mo leydi Mauritanie o haali ɗum noon ko ñande aljuma ɓennuɗo yesso partenaire uji o développement e tawtorede kay yimɓe laamu ngu halfinaɓe ko fati e oɗon fannu e oɗo saaha noon mo gonɗen gendi Mauritanie ina jogui kay ɓe kolliri e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene bismina jaɓɓi kay fodde kene à peu près fodde temedde 4 ujunere tawi ko réfugié malinaɓe dogɓe oɗo sahani moltoyi e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Eli El Verika ko woni jagolgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati équipement et transport woni ministre de l'équipement et transport kanko e nando makko mo leydi Sénégal ɓe mbaddi visite golle ko fati magol pont Rosso mahateɗo kay hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal to Rosoji hakkude Rosso Mauritanie e leydi e Rosso mo Sénégal nden ɓe gayni visite o noon kanko Eli Verika ministre leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati équipement et transport o waɗi conférence makko de presse yesso jaydiyankoɓe ɗum noon holliri tigui ko ñande nogas lewru juillet 2026 ko nden tigui wonata ñalawma kay gasgol ha laaɓa golle ko fati magol oɗon pont woni délai ko fati tigui e oɗon pont siftinde on noon ko Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo gendi Mauritanie wondude sehil mum Macky Sall gonnoɗo horejo gendi Sénégal ko kañum tigui pawno tufere arwenide magol oɗon pont ɗum wonno ko gila hitande 2021 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Amadou Tijani Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie ene tawe jillu makko toon to Afrique du Sud o yeehi noon koye dow inde leydi Mauritanie tawi nawimo toon ko tawtoriyede sommet woni conférence minière africaine ko fati minuji on conférence noon waɗata ko tigui ko tugui ñande 3 lewru février gonɗen ɗum woni ñalawma janggo ha jeegom lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ko conférence noon mo leyɗe Afrique joɗoto kala hitande ƴewde kay peeje kay no ɓe ɓeydiri kay ƴellitade e oɗon fannu e nder jillu ngu noon kanko ministre Amadou Tidiane Thiam gam Amadou Tidiane Thiam ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie ma o ƴam toon kay joom ngaluji en ha mbawa tigui arde wadde investir e nder leydi Mauritanie tawi koye fannu
fannu mo halfina o ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keddoɗen Mokhtar Wula Ndiaye kañum woni hoore jagorɗe leydi Mauritanie aseta hanki o waɗi kankone visite makko e yoga e sancieji gonɗi kay e gollede e oɗo saaha joni e nder Nouakchott tawi ko sancieji ummanaɗi ko ɓoyani e yamirore hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani e nder wilayaji tati tawateɗi e nder Nouakchott e nder ɗina sancieji noon ɗi o yilli ne tawe hen école aji walla centre école aji ene tawe hen école aji wondude e centre uji de santé woni cuuɗi cafrirɗi gonɗi e mahede e oɗo saaha joni kanko Mokhtar Wul Ndiaye hoore jagorɗe leydi ndi noon o erima halfinaɓe ɗiɗon sancieji ɗi nde golle men kay ɓurat tigui himmirande golle men mbawa tigui respectude norme uji jamiraɗi ɗi mbawa kadi hormade délai dokkaɗo o holliri noon wonde kay e dow yamirore hoorejo leydi ndi wonde kay délai dokkaɗo yo golle ɗe gasa ha laaɓa ɗum tigui woni koɓe jiiɗi e oɗo saaha joni ko ɗum saabi hoorejo leydi ndi o holliri tafi tigui commission ngaji e kala saaha tawi ko yuritoɓe golle ɗe to jarat koye ndin mbadi kadi o ari toon beele kay golle ɗe ene mbasa dartade ɗe jara tigui e délai dokkaɗo o ha ɗum wawa hiɓɓude hano hannirta ni saabu ne teska nder leydi Mauritanie sancieji kewɗi délai mumen heewi tan yejjitede ko nde windade caggal ɗum ne heewi joɗade duuɓi pawo hen tawa ɗiɗon sancieji gasani hollide noon e oɗo saaha laamu ngu ko daari dawle mum potno gam haɓade gueɗe baɗi noon ha joni habruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal noon aseta hanki o yuɓɓinama ñalawma tawi ko ñalawma laaɓal no leydi Sénégal heewi wadde e kala kayya aseta gadano e daroɗe lewru ɗum noon tawi ko ñalawma hanki o kadi ɗum yuɓɓinama toon Bassirou Diomaye Faye waɗi hen haalande mum ma en ketto cimtola musidɗo men Laye Anne tawateɗo toon to Dakar. Laye Anne, assalamu aleykum wa rahmatullah. buñu am ci suñu jamono mooy enen defi mo dañƴen e jamanu meɗen woni ko holno jokkirten ko puɗɗiɗen wadde ɗo hono laɓɓinde dendagal leydi ndi kala to neɗɗo woni wawa laɓɓinde oɗon nokku joni noon poɗɗen ko wadde so tawi en mbaɗi ɗum jokken tawa wona eɗen mbaɗa tan eɗen goppa saabu enen ko ɗum woni caɗele men en puɗɗoto tawa en jokkitta ɗum ɗo noon mboɗo noddi hen dendagal Sénégal naaɓe guilay liggotoɓe laamu ha e liggotoɓe bangeji goɗɗi yo teddin laaɓal tigui rigui ko ɗum waɗi kala aset gadiɗo e lewru emin mbaɗa ko wayni emin jamira kadi yimɓeɓe yo mbaɗ ko wayni saabu laaɓal ko kañum woni fofof laaɓal ko kañum woni cellal ko kañum woni ngaalu ɗum noon eɗen cikki yimɓeɓe paami message mo mbaɗeten o ɗum noon yo yimɓe fof mbattu ɗum wadde lay setal waaye du doon ñi nga xamante ñoo nekk pale Layan golle ma jooɗi peewi laaɓal ko kañum woni afo cellal kañum woni afo ngaɗo habruji men ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Sénégal teskama cuumu tigui teskama cuumu hanki jamma e nder jeere Kaolack jeere mawde Kaolack noon cuumu ngu noon waɗi koto secteur biteɗo Pakka Ba ɗum ko aseta hanki jamma ɗum waɗi sapeur pompier en woni koninkoɓe faabo ɓe mbawi notitade hen kay ko ɓuuri yawde e accade gam sippirde kay e ñippude cuumu ngu teskama noon kantinaji kewɗi cuumi hen ha wonti ndondi suwa taw noon andede holko saabi cuumu ngu siftindon kadi e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati jeere Kaolack nde ɗon jeere sumde hanki nde sumino kayre nden hitande 2023 nde sumino cuumu musgu no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder région de Matam teskama e nder hitande 2024 woni hitande mayde ɗo nde teskama capanɗe jeeɗiɗi e nayyi cuumu tawi ko cuumuji ladde woni ko wiyete feu de brousse e nder région de Matam ɗum noon ɗum cuɗina cuumuji noon ɗi bonni fodde kene qime ha capanɗe joyi ujunere temedde jeeɗiɗi capantati e jeegom hectare woni 5736 hectare guilay kuɗoli ha e puɗoli kala hono no holliri kay commandant Daouda Ndiogu ko kañum woni inspecteur régional des eaux et forêts e nder nde ɗon falde o holliri noon e nder département mo Ranérou toon ko no gase jeeɗiɗi ka cuumu ladde woni ko teska toon ɗin cuumuji bonni
woni ujunere temedde capande nayi e naya hectare so tawi koto région de Matam ton ko nogas e tati cumu ladde teska toon e nder diwan Matam ko nogas e tati cumu teska toon nden ɗi cumuji noon bonni temedde jeeɗiɗi capande jeeɗiɗi e joyi piccala sappo joyi hectare ladde so tawi koto Kanel ton ko nogas naya cumu woni ko yiya toon teska toon tawi ko cumuji ladde ɗine cumuji noon saabima ha ujunnaje tati e temedde jeegom e sappo joyi piccal capanɗe jeenayi hectare ladde sumi toon fof o holliri so rendinama hawra capanɗe jeeɗiɗi e nayyi feede Brousse woni cumuji ladde ɗum woni ko teska e nder région de Matam ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen gendarmerie mo Dara Jolof ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo e hen goto noon sagataɓe ɗiɗo hen goto ene wiye A D goɗɗo wiyete ko LF dartonoɓe kay wadde ko dartoɓe kay wadde trafic de drogue e nder commune mo Diali e nder commune mo Diali ko guila altini noon ɓe nangano ɓe tawrama kadi nde ɓe nangade ɓe tawama ɓe jogui kiloji tati drogue mo hinde chanvre indien laamu Sénégal noon laamu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen laamu Sénégal ummaninoma kay ko fati pewnugol kayitaji ko fati pewnugol kayitaji tawi kadi ko ka exceptionnel woni tigui hunde nde ɓe tigui tawi ko hunde kay nde ɓe ummini e nder balɗe tati tawi kadi ko yidde yadinde kay golle ko mbiyata seetal woni laaɓal e nder leydi Sénégal ɓe kolliri noon e nder balɗe tati e nder nokkuji tati ɗi ɓe cubino e nokku goto koto Dakar e nokku Touba koto nokku Taraba koto Thiès ɓe kolliri nder balɗe tati ɗe tan wawi fewnede toon ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati carte d'identité wawi fewnede toon wondude temedde joyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi passeport e nder balɗe tati ɗum woni ko fewna e nder ɗiɗo nokkuji tati ɗum noon ko erago e yamirore jagorgal kalfinare ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol lamu woni ministre de l'intérieur mabɓe mo wanno ɗum noon waɗi tigui ko tugui alarba nogas e jeenayi lewru janvier ha yetti aljuma capantati e goho lewru janvier maydu ɗo ɗum waɗi noon ɗum waɗi koye nder ñalli ɗum waɗi koye nder ñalawma taw ko ñalawma jeene ɓiwo ko fati kay e laaɓal e nder leydi Sénégal kay ngu laamu kesu ngu ummini e kala saaha tawi ɓe keewi jofade ko aseta gadano e darorɗe lewru kay ɓe mbaɗa on ñalawma taw ko ñalawma laaɓal e ɗum yuɓɓino noon e nder jokoli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen wuuro witengo Saare Walon ene tawe e nder commune mo Tama Kanto e nder département mo Kolda ko tona musɗo waɗi toon aseta hanki o ko suka tokosa mo duuɓi sappo e ɗiɗi tawi kadi ko baɗannoɗo e classe CMD biyetenoɗo A omo yette Diallo kañum wasi fittadu muɗum o wonnono kanko o wasi fittadu makko ɗon ko yenno noon koye saaha kay o addoyno ceenal omo joli e nder gaska walla dormaɗo omo itta ceenal ko ɗon tigui leydi jowti e makko nde sappira pompier en garata ɓe tawi tigui ko wasi fittadu makko ɓe tawi ko o wasi fittadu makko ko goskiɓe ƴetti noon wawi nawe to morgo hôpital régional diwan o ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoolejo gendi Sénégal nana dari kayno doole mum polno yidde dogde koyɗe jaam beele jaam kene arta kayne heeɓe beele jaam ene arta jaam ne heeɓe kay to ene arta toon to funnague RD République démocratique du Congo o holliri kadi o holliri hakkille makko noon tigui hakkille makko no fewi nana e oɗon diwan jama artiri toon koye ndin mbaɗi o holliri tigui wonde o ƴetti téléphone makko o yewtidi o noddi nanɗo makko sehil makko hono Paul Kagame kañum woni hoorejo leydi Rwanda o yewtidi mum no fewi kay no jaam artiri toon ko noon kadi o ƴetti téléphone makko o noddi nanɗo makko sehil makko hono Félix Tshisekedi kañum woni hoorejo leydi RD Congo woni République démocratique du Congo o yewtide mabɓe kamɓe ɗiɗo kala no jaam e kisal artiri kay toon to lewo RDC toon to ligui to rewo RDC Congo tawi kadi ne teska ko rebelle en taw koɓe ema 23 ɓen noon tigi tigui ene tuuma kay ko koninkoɓe leydi Rwanda kañumen bambiɓe kala saaha beele jaaɓo ne wawa artude kanko noon Bassirou Diomaye Faye o holliri tigui omo paari kay oɗo saaha joni omo yerliti kay dogde koyɗe jaam no jaam artiri toon saabu kay o holliri leydi Sénégal meeɗa dartinde koyngal mum dogde koyɗe jaam no jaam artiri e nder no jaam duumori e nder Afrique kala ha joni habaruji men e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal jen ha toon to Dunga to ziyara taw ko ziyara battowo capanɗe nayyi e tarbiwol kolol e toon to Dunga wuro to Dunga noon ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men Ibrahima Saydou Kane aɗa tawe toon to Dunga e ñalawma hanki o woni tigui ñalawma gadana ko fati oɗon ziyara eɗen
ne jiɗi noon gandina bandiraɓe holno ɗum yaari tuggi kay ñalawma hanki o holno golle ɗe jaari. Ibrahima Seydou Kane, assalamu aleykum rahmatullah. en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Alhamdulillahi rabbil alamina. So tawi namdira ko ñalawma hanki o eɗen tawi ɗo e dungo wuuro Alpha sikkinde bandiraɓe ko ziyara ceerno Cheikh Yumma Kandi o welede Allah wona makko wona e kala julɓe. Ziyara mo ganduɗa ko 43 hikka lawol ko waɗi. Namdirami noon ko ñalawma hanki o holno yaari. Ñalawma hanki o ko ñalawma aset woni 2 lewru wiyetendu février. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ñalawma o ɓenni no hanniri ni no ɓenniran no ɗini fof tan. Ñalawma hanki o subaka tan ko tuggi tan 11h ko silkeji alqur'ana mbaɗa duwawuji mbaɗama silkeji alqur'ana ɗi mbaɗama silkeji 9 mbaɗa silke hen fof wodal ceernajo toɗɗe yo udditi so arte duwogol kadi goɗɗo toɗɗe yo duwo uddiɗo o wona kanum duwoto ha woni silkeji 9 ceerno Mouhamadou Siraji Talla khalifa galle ceerno Hamme Babata o ari e nde o ari de noon gueɗe ɗe fof no mbaɗa koye jungo makko ko kanko ardi galle ɗe fof nden o ari noon hankkadi nde silkeji ɗi mbaɗa gasi o yamiri yo duwe ko adi ɗum seeɗa noon sen duttima caggal ceerno Cheikh mo ceerno Amadou Boyinaji ari tawtorama hankkadi nde golle ɗe gaare gasde nde Allah addani en ceerno Mouhamadou Sama Somo Matam on kadi no gayene jeeya e udduɓe golle ɗe duwuji ɗi mbaɗa duwa ɗon ceerno Cheikh Yumma Kandi en jogui deftere wiyete ko hablul muwassili ko sayfiyu mo ganduɗa ko ɓalejo waɗi ɗum deftere nde duwa o noon kala ko jiɗɗa aduna e laakhara nane deftere he duwa muɗum nande deftere he kala ko ganduɗa neɗɗo ene sohla e gurdam muɗum ene sohla kadi so tawi ma yi hetti o to banggue ene sohla ɗum tawa ene nafa ɗum nane deftere he deftere nde nde duwa hande gasi duwaw silkeji ɗi uddirɗo o duwi ɗum ko mo ganduɗa ko ɓi ceerno Amar Bayla mo Matam. Ceerno Amar Bayla ko kawmum ceerno Cheikh kadi o jangguini ceerno Cheikh kadi ceerno Cheikh kadi mo yaade cilon rewiɗo makko ɗo kanko kadi ko kanko waɗi ceerno Cheikh mo gaddam ɓi ko ene wiye Sharif Mouhamadoul Moukhtar koye seremɓe mabɓe jeeya ono innira on noon duwi duwa battidiɗo o nde o gayni duwa o noon ceerno Cheikh mo boyinnaji ko on waɗi duwa uddirɗo o nden waɗi duwa uddirɗo o yimɓe juuli tisubar gayni yimɓe ɓe cakki jaafama ni kala rutti jippude muɗum ewa nden ruttima jippude muɗum nde ha jamma o noon ari yimɓe ɓe foof kawri ɗo dingiral ɗo nden kawri dingiral ɗo jaroɓe annabi sallllahu alih w sallam mbaɗi hen ha weeti ha salatu era nden duwa o kadi waɗa mo ganduɗa ko duwa ceerno Cheikh kadi woni duwa sayfi o on kadi waɗa nde kadi yimɓe juuli subaka o kadi mbaɗi wasifa gayni dokkodiri duwaw heure o noon hokka so Allah jaaɓi 11h yimɓeɓe fof kawriyata guenale fof so kawriri guenale fof duuɓuji mbaɗe toon kadi so tawi garti ha ga hen nane laamu ngu hawray ari so laamu ngu ari hokke konngol kadi bandiraɓe fof kan dokki konngol gaddo han kadi discours ceernajo o Cheikh Mouhamadoul Amine Ly hitande fof omo waɗa discours taw ko faade julɓe so waɗi discours o gayni noon han kadi no hawra tisbaar ni yimɓe juula tisbaar duwaw uddirɗo o waɗe yimɓe udda moni kala woteto ummorino wara galle jaati muɗum hoto ummorino ɗum noon en ñaguima Allah jaabotoɗo o yo jaabono en duuji ɗi kala ko duwa ko fof yo Allah jaabo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e ɗum gawra Alpha jara Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi dendagal silkeji e sadakuji e duwawuji baɗaɗi toon foof en mbi allahumma amina yo Allah rokku en kadi tawede oɗo saaha mo wuuri so Allah yettini ñalawma janggo ma en gartama kalana en ñalawma hande o no ɗum yaari kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to Dunga Wuuro Alpha paali toon koto leydi Mali autorité ji région mo kulikoro to hirnangue leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde leydi waɗili ɓe kolliri tigui wonde leydi mabbi toon e ɓen tawi kadi ko asannoɓe kanŋe e nder mino goto ɗum noon mino tate koto centre ouest leydi Mali ɓe
ɓe kolliri noon ɓe kolliran tan no foti mayɓe woni hen ɓe kolli kam yimɓe hewɓe mbasi hen pittade men waɗi kadi barmuɓe hewɓe kono ɓe kalani nombre ono foti ɓe kolliri noon ko ndiyam tawi ko ndiyam jaaduɗam e ɓorwo kañum tigui ari e mabɓe no ande kañum mabbini tigui nokku o ɗum kadi sattini ko fati e jiilaw ɓen gañiɓe barmuɓe e tawateɓe e nder oɗon nokku kala ma en gartu e ɗon kabaru so tawi en keeɓi ko ɓurɗo hen labde ha joni ko riidi mari keddoɗen tadiɓe halfinaɓe ko fate nden ka kisala Bamako ɓe kolloriɓe teeɓima yimɓe hewɓe no fewi tawi ko escroji tartornoɓe kay funtude yimɓe kala saaha ene ñaman ɗumen haalisaji mumen e nder lamorgo leydi ndi laamu ngu noon hollori kay fodde temedde kene ɓuura temedde jeegomo neɗɗo mbomima hen tawi ko nationalité ji certuɗi ɗi jiida kay keerola ɓe jiida cirola kañumen tigui goni bomiɓe hen ñamanaɓe haalisaji mumen koye ndina mbadi noon nde laamu ngu heeɓi ɗiɗon goytali kay ɗiɗon plainte uji ko nden tigui laamu ngu ummini wadde hen enquête mum haaɓe mbawi teɓade fodde temedde jeegoma e nogas jeenayo neɗɗo woni suspect tumaɓe kay ko kañumen dartode noon ɗen golle e nder temedde jeegoma e nogas jeenayo nangaɓe ɓe kamɓe noon ɓe tawe tigui koɓe nationalité ji jeetati woni ɓe jeeya koye nder leyɗele jeetati ɓe jiida cirol e nder ɓe mabɓe noon hen temedere capanɗe jeegoma e jeegoma ko rewɓe temedde nayo capanɗe jeegoma e tato heddiɓe ko worɓe e nder rewɓe kadi hen nogas joyo ko rewɓe taw ko wonduɓe e sukaɓe mumen ɓe dartono noon mbiɗen ko funtude yimɓe wonɓe kay yimɓe wonɓe kay e ƴewde golle ɗaɓɓude golle ɓe kalda men kala saaha wonde ɓe dañini ɗumen golle taw ko golle payde no fewi e nder Bamako ɓe hen ɓe punti ɗumen ɓe mbiya ɓe dañani ɗumen golle toon to dongre Europe funtaɓe noon ine ñamana halisaji mumen ɓe ine tawe hen Guinée Bissau naɓe ene tawe hen Guinée Conakry naɓe ene tawe hen Gambie naɓe ene tawe hen ko noon kadi Sierra Leone naɓe ene tawe hen Libéria naɓe ene tawe hen Burkina Faso naɓe ene tawe hen Niger naɓe ene tawe hen Côte d'Ivoire naɓe ene tawe hen policier noon ene jokki kay wadde hen enquête muma ɓe erima noon laamu ngu noon erima dendagal yimɓe kay ne ɓeydata rentade ɓeyto kadi fertude guite mumen e kala saaha funtoɓe yimɓe kala saaha ene mbiyan ɗumen dañini ɗumen golle suwade nder leydi he ha e caggal leydi wayno Europe kala yo yimɓe mbattu hen hakkillaji mumen no fewi ɓeydo rentade ha joni ko leydi Mali keddoɗen policier ji ɓe commissariat ɓe Sali Bougou tawateɓe kay e nder commissariat tawateɗo e nder commune 5 mo district Bamako ɓe mbaɗino opération mabɓe on opération noon ko tuggi ko ñande nogas tati e lewru janvier 2025 mayduɗo ndu ɓe mbanno oɗon opération tawi koye gardugol commissaire principal Samba Diarra e cukku mum ene wiye Aboubacar Traoré e nder opération noon ɓe kolliri tigui ɓe nangui bandiji jeeɗiɗi molanteɓe Allah tawi kadi ko dartanoɓe ko fati e guyka hen tato ko wuyɓe andaɓe kay dowluɓe no fewi nayo heddiɓe ko complice kamɓe kala ɓe kawri jiiɗiɗo kamɓe jiiɗiɗo kala e oɗo saaha joni ɓe mbattama tigui e juuɗe justice leydi ndi ɓe caggal nde ɓe nangga noon ɓe tawaɓe ɓe jogui motoji nayyi hen taw ko gujjaɗi hen ɗiɗi koɗi hinde Jakarta ɗiɗi keddi ɗi koɗi hinde TVS kamɓe jiiɗiɗo kala mbiɗen e oɗo saaha joni ɓe mbattama e juuɗe justice ɓe paadi visa ji mabɓe faade kaso mawɗo ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men Jolam Jabiri fonno wonde ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodjo ñaguima yafuya saabu kay wona karɗo cellal e oɗo saaha joni hato kosan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile Ba to moderne ko on takkusan juula ha to galle Samassa to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ko taari ɗum kala habaruji men Jolam Jabiri koto leydi Iran puɗoɗen laamu leydi Iran ɓe kolliri aleda hande o wonde kay ɓe kolliri kay aleda hande o ɓe kolliri wonde ɓe pewni missile kesa puula mo hinde balistique tawi kadi ko à longue portée woni missile balistique joguiɗo hattane yaade kay to woɗɗino fewi on missile noon e oɗo saaha omo kolliri noon oɗo missile noon omo wawi kay yaade ha kene qime ujunere temedde jeeɗiɗi kilométre koye nder cérémonie noon moɓe juɓɓinito toon to Téhéran e tawtorede hoorejo leydi ndi ko nen ɓe bayyini kay oɗon missile o noon ɓe mbiyata ɗum ko hetman hoolare on hetman noon ko wiyete fitti ko hoolare e ɗemgal mabɓe persan ko noon missile o wiyete leydi leyɗele occidentaux ji kewɗi noon e oɗo saaha joni jogui fayre mawde no fewi wonande kay leydi Iran no ƴellitiri e oɗo saaha joni to banggue fewnude kaɓirɗe ha tengti e ɗiɗon missile aji surtout noon kadi aseta hanki o ɓe kollirino missile goto on komo hinde croisiére on missile noon hattani mum ko yaadi ha ujunere kilométre missile moɓe kolliri hande o noon hattani mum
noon ko ujunete medde 7 kilométre kadi ko missile mo hinde balistique ona missile kadi moɓe pewni moɓe kolliri hande o omo jogui tigui hattani woni ko wiyete systéme anti bouillard omo wawi yaade taw komo jogui systéme anti bouillard ko dowlaji dedduɗi Amérique paaɗena laamu dowlaji dedduɗi Amérique e yamirode Donald Trump ɓe mbaɗi bombardement mabɓe musuno fewi faade ɓene wiyeteɓe état islamique tawtede toon to Somalie ko jihadiste en suuɗinoɓe e nder grotte woni tigui e nder gasa tawtede e nder kaaƴe toon to Somalie ko ɓen tigui ɓe mbaɗi ɗumen repéré tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ko terroriste uji wonnoɓe yiilede ɓe kolliri tigui wonde ɗum waɗi koye nder région biteɗo Mongolie ɓe jooɓima pittali terroriste hewɓe ɓe kalani bila ono foti hono no holiri kay damu dowlaji tendude Amérique koto leydi Israël paɗena Israël armée leydi Israël ɓe mbaɗi kamɓene opération mabɓe musono feewi mo iniri kay mira de fer woni tigui ɓalal jamdi on opération no ɓe mbaɗi ɗum koto nokku biteɗo Cisjordanie ko jamma hanki noon ɓe mbaɗi oɗon opération e saaha kay mo hakkillaji kala goni oɗo saaha joni to bande Gaza ko fati kay cifodiral hakkude Israël e Hamas to banggue cessez-le-feu ɓe kolliri noon ɓe mbari walla ɓe elmini selilaji tati tawi ko terroriste en koninkoɓe leydi Israël noon kadi ina jokki taw koninkoɓe mabɓe leydi armée de terre ɓen ene jokki kay wubade toon to site wuuro witengo Jenin eɓe jiilo kay to nokkuji to armuji mofta ha joni habruji men jolam jaɓiri koto leydi Syrie paɗena hoorejo laamu sabbordu kesomo leydi Syrie biteɗo Ahmed al-Sareh mo tijja tigui alata hande o 2 lewru février e jillu makko toon to Arabie Saoudite ko nguɗon noon woni jillu makko garwanigo kay guila kay ɓe polli laamu Bashar al-Assad ɓe gaari e laamu ko nguɗo woni jillu makko kay garwanigo waddemo caggal leydi natal makko hollirama o wonde ministre makko affaires étrangères e nder avion goto privé eɓe jaɓani toon to Arabie Saoudite ha joni habruji men jolam jaɓiri koto leydi Syrie leydi Chine paɗena caggal kayde Donald Trump hoorejo kesso dowlaji tentude Amérique hollirno tigui wonde ko ɓeeɗowo taxe uji douaniére kene ɓiima kay ha 25% ko fate produit ji ummotoɗi leydi Chine laamu leydi Chine kañum e hollere mum holliri tigui wonde kay koɓe mbaddi kala ɓe mbaddata ko bardia woni tigui ko wadde badda peɗeɗe guite amne laamu leydi Chine holliri kañumne kayne ko mo jabbinowo ko waɗa joftigu mum ngun joftigu ni ko wadde kañumne ɓeydude kene qiime ha 25% e taxe uji bono yoga e produit ji ummotoɗi toon to dowlaci dentuɗi Amérique ko ministre mabɓe du commerce kañuma ɓajini oɗon kabaru alata hande 2 lewru février kadi ɓe kolliri wonde koɓe portoɓe plainte contre dowlaci dentuɗi Amérique to catala bitengal OMS woni organisation mondiale du commerce koto leydi Canada paɗena laamu Canada kañumne holliri à partir de talata garoɗo o wonde kamɓene koɓe waɗoɓe joftigu faade Donald Trump faade laamu dowlaji tentuɗi Amérique caggal kayde Donald Trump holliri wonde koko ɓeydata taxe uji douaniére kene qiime 25% e kala produit ji ummotoɗi toon to leydi Canada laamu Canada ne holliri kañum enne ko waɗoɓe nguɗon joftigu wonde kala ko leydi ndi waɗi kala ko dowlaji tentuɗi Amérique ɓe kolliri kamɓene koɓe ɓeydoɓe ɗiɗon taxe uji noon ko yoga e produit ji ummotoɗi toon to dowlaji tentuɗi Amérique ɓe kolliri noon ɗinon taxe uji noon ɗiɓe ɗamini ɓeydude kay jaru mumen e qiime ha 1.5 milliard taw ko xaalis dollar canadien e ɗum qiime ha 2 milliard taw ko xaalis euro ma en dutto seeɗa to dowlaji to leydi Israël hono général biyeteɗo général Eyal Zamir o suɓama o tawi kadi suɓima ko Ben Yamin Netanyahu gardiɗo leydi ndi o waɗama chef d'état major général de l'armée mo leydi Israël o lomti noon ko général Herzi Halevi o noon koko waɗi démissionné woppite golle mum caggal kayne ñiga no feewi wiyede kay wonde welsinare muɗum ha kay Hamas en mbaɗino jangu mumen guila 7 lewru octobre 2024 e nder leydi Israël ko ɗum saabi guerre guuraɗo oɗo saaha kala e oɗo saaha joni mo yimɓe goni kay e dogde ko fate cessez-le-feu woni no fiyande dattori hakkude mabɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko min tongat noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ñalawma janggo so tawi ala ko falima en ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on